Ngaytinen ɗum, nganndon ɓeydan. An ɓe wisani ɓe. Jooni cukalel fof école on foti 40 ujunere. Nganndee ɗum onon rewɓe. Ahan. Tawde noon wonti cukalel fof 40, mbiɗa jogii cukalon ɗiɗon. A ngonaa e limde. Mbo jogii cukalon taton, aɗa lima. Holko limirta? Wonaa yo sukaaɓe ɓe cafro, assistance sociale. Wonaa yo sukaaɓe ɓe koltu comci haa heewa. Wonaa yo coodane paɗe moƴƴe. Wonaa yo coodane comci nguleeki. Wonaa yo coodane comci jaangol. Wonaa ɓikkon ndewon kon yo tafane kootone. Wonaa cukalon kon yo moore moori moƴƴi. Wonaa cukalon kon yo cuɗe, yo pewne, alaa. Holko woni miijo ma e ɗee ujunnaaje garooje? Yaa sood cakkaaji kaŋŋe, yaa sood jawe kaalis, yaa sood comci Jidda, yaa sood paɗe Italie, yaa sood kaŋŋeeji Hong Kong. Holko woni miijo ma hankadi? Kaari ina suddina hikka, ne jogori waɗde salle. Kaari ina waɗa ngentel, ne jogori waɗde salle. Ko ligganoo e hitaande haa arti mo wuuri, mbonna ɗum e kikiiɗe gooto, mbonna ɗum e eskey en, mbonna ɗum e coolooji, mbonna ɗum e laam corok, mbonna ɗum e awluɓe, mbonna ɗum e ñaagotooɓe, mbonna ɗum e saay saayeeɓe, ɓe haydara alaa ko manque mumen, terɗe mumen hay huunde mankaani, ina calii gollaade, mballaani diine l'islam, mballaani développement, njaha aɗa hokkoya ɗumen. Ɗoon ne kadi wonaa laawol. Ina woni laawol, ko poɗɗon heɓde ko yo on keɓ, ko laawol. Kono noon, so on keɓii, wata kono mbiɗen, mi adda ngadda. Gorko, kañum liggoto, kam adduma ɗo, woni yejjit gorko o, kam adduma, woni yejjit kam teŋoy ma cuuɗi mon adduma. O waawaa soodde miñe gorel, so waɗi 100 million miñe gorel, o waawaa ɗum addude. Waɗi mo addude ma ka debbo, on fotaani, oto fondo mo. Ɗo adduma ɗo, omo yoɓan ma luwaas, ɗo koɗɗa ɗo. Omo sooda ration. Kanko yahata magasin sooda ko woni toon. Kanko waɗata dépense hiraande bottaari. Kanko yoɓata courant. Kanko yoɓata ndiyam. Kanko yoɓata téléphone. Te onon ɗo nde wonnoo ko on yeewaaɓe, ko on bewɓe. So gooto mon ne haala téléphone woppata. Téléphone markata a wawi leydi, on ngondaaka. Gorko yoɓata téléphone, yoɓata ndiyam, yoɓata courant, yahata magasin duggoya, waɗata dépense ko goonga. Noon Allah wiino ɗum. Gorko wiya yo teenoy, gorko wiya yo ƴoogoy, gorko soodata laalo, gorko soodata lamɗam, gorko addoyta leɗɗe, gorko addoyta ndiyam. Fof ko gorko wiya yo waɗ, gorko wiya yo un, gorko wiya yo def, ɗum sariya Almaami Maalik wi. Hay muyninde ɓinngel mum debbo dimo wiyaka yo muynin. Ila ɗum noon haalde e gorko mum yoɓa ɗum par lewru. Onon ne wonɗo keɗɗon. An nene woto bonnu jawdi gorko ma sabu tan familial wiyama ko min jeyi. Sa tottaka tan ujunnaaji aɗa bonna e ngentelaaji janani inɗe. Aɗa bonna e dewle janani. Aɗa bonna e cangarte e sinemaaji. Aɗa bonna e geɗe goɗɗe, aɗa sooda comci ɗi a ɓornotaako. Aɗa sooda kaŋŋeeji tafaaɗi ɗi a jogotaako. Hitaande arta mo wuuri. A miijaaki neene ma, a miijaaki baam ma, a miijaaki esiraaɓe ma, a miijaaki cukalon ma, a miijaaki gorko. Ya heɓ tan, so gorko waɗaani ɗum tan hannde bone dañe. Njaltina ɗum galle, nawa ɗum police, nawa ɗum commissariat, yo yaltine gaay, yo hoyne. Onon ne cikkuɗon, jibinooɓe waliyaaɓe ɓe cikkuɗon ko noon mbaɗta? La. Jibinooɓe moƴƴuɓe ko noon mbaɗta? La. Debbo moƴƴo, maanaa ñemtinta ko moƴƴuɓe ɓe no mbaɗatnoo ni. Cheikh Umarul Fuuti, neene makko e baa makko kaaldi geɗe ɗe keewaani. Baamum Cheikh Umar hucciti e neene makko, baa makko wiyetee ko Ceerno Saydu Antumani, Taal yettete. Neene makko wiyetee ko Sokhna Adama Aysa Ilmaan Sire, Samba Demba Ali Moutar Taal yettete. Baa makko wii neene makko, Sokhna Adama, min dey, mi dañi ɗo ko hersini, o wi Allah heedi heen. O wi mi hokkaama debbo. Kono noon mi alaa teŋe ko mbaɗmi heen, ko ndakanirmi dewgal ngal. Jofata ɗo e galle he ko nagge wota, nagge nge ko an jeyi, an addi galle bamma. Ɗum kam mi miijotaako ɗum. So mi hokkaani ma ko ɓeydi kam, minen mi ƴetta ɗum. Sokhna Adama wi mo, gertogal e ɓoccooɗe mum fof jeyi ko joom gertogal, o yaha, o wi nagge jogo e ɗo nge, yo ɓuuɓe. O nanngi nagge nge, o teŋroyi debbo goɗɗo. O dañde mum ɓiɓɓe nayo. Adama Aysa jibini ko jeenayo. Woni ɓiɓɓe 13, Ceerno Saydu dañi. Cheikh Umar noon woni kodda neene mum. O wi mo, yo Allah waɗ barke ko jibinɗa, o wadde Cheikh Umar wayno wayni. Ndewɗen e ɓiɓɓe maɓɓe e taaniiɓe. Ɗum ko Sokhna Adama waddani. Laawol gootol Sokhna Adama, Ceerno Saydu ne jooɗi hakkunde galle. Ƴiwonde ne ruylini. Omo juuli futuro o gayni. O wi Sokhna Adama hokkam ndiyam. Faye horde loonde ndiyam ñeɗi ina faye makko. Ndeke baade puɗɗiima soogde. O yonta ko suudu lembel. O ummi to o fokki o fayi toon. O naati suudu lembel o fooɗi baafal o wuddi. O yejjiti o nelino Sokhna Adama. Yummum Cheikh Umar. Ina woni reedu lebbi 9. O rondi horde loonde ndiyam rewe makko noddata, ewnata ko dillata. Ari haa damal tawa o uddi, o yejjiti kanko. O juuli geeƴe makko, o gayni, o woni wirdude wirduuji makko, Sokhna Adama dari damal ngatamaare ne toɓa. Reedu lebbi 9. Ngatamaare waali toɓde makko haa fajiri. A Ceerno Saydu yalti wendo go, mo jogii horde loonde ndiyam o dari. O wi ko sohna Adama. O wi a, o wi. O wi an wino mi hokke ndiyam. Ngaddumi tawa yehi, mi wawa rewde e inde ma, mbiɗa ewno walla mbiɗa nodda ko bonde ma nedi. Ndewme ma koyɗe gule tawa naati a uddi. Mi wawa fuggude babal, mi anda ko liggoɗa, mi anda tawran ma min sohla. Darimi kadi mi yiɗa ruttade, wota noddude mi tawa mi yehi. Woni ngata maari waali todde on, o wi Allah waɗ barke, woni reedu makko, jibina woni Cheikh Oumarul Fouti. Laawol gootol. Eɓe ngoni e mbaldi maɓɓe. Kanko sohna Adama, o e Ceerno Saydu. Gorko o nootaaki. Deƴƴi haa juuti, o e Ceerno Saydu. Gorko o nootaaki. Haa timmi laabi jeeɗiɗi. Haa laawol. Ceerno Saydu nooti mo, o wi sohna Adama, ko ɗum woni? O wi ko Allah waddi en ko e oɗo jamma. Mi meeɗaani. Eɗen leli jamma, maklitiimi oya bannge, tawi mi naamnaaki ma mbele wakliti, sono welma. Ɗum wonaa waklitaade nannga dote mum, ƴiiña e keeci gorko, ene fiya ɗum pette. La. Mi meeɗaani waklitaade tawi a welaaka. Mami naamnu ma mbele waklitu. Ƴeewe. Bisimilla. O wi jooni noon, banngam keedɗo les o, won ko fiɗimi heen laabi jeeɗiɗi. Kala nde huunde fiɗimi, mi noddu ma. Mbele mi waklitu walla mi ƴeewat? A nootaaki mi. A timmi laabi jeeɗiɗi, ɗum fiɗi kam laabi jeeɗiɗi, mi anndaa ko ɗum woni. Ceerno Saydu wi mo gila daande adannde mi nani. Kono noon, tawi ko mbiɗo wondi e Nelaaɗo Allah ne holla mi, ne sifanoo mi gallam aljanna. Ɗum hanno mi nootaade mo. Ɗum noon mi yamiriima waklito ƴeewa ko fiɗma ko. Aha. Ɗum ina jiide e heɓde leeso tan, maana ajjo riiwa gorila yoɓoya to, ɗo ɓuri naƴƴitde e masla to wiye o lelo toon. Noon tan ngooruɗon, ɗum ina gasa. Ɗum ina jibina waliyu, ɗum ina jibina président de la République, ɗum ina jibina ministre, ɗum ina jibina député. La. Ɗum ɗo jibinta ko rema dañata, ayna jofnata, ɗanno jaaƴata, ko Yalla dandu woni heen. Anne sa heɓi familial ma, anne gorko. Ko jaasi fof. Onon mbiyata maana e 5000 uji walla 6000 uji. Aɗa heɓa million. An nene gorko. Aɗa heɓa million. Aɗa anndi aan e bamma e kawma e miñi e mawni fof Ndakaaru. So on liggiima onon fof mbaawa heɓde million. Jooni e leydi tuubakooɓe heeferɓe Allah elta ɗumen aɗa heɓa million. Aɗa yoɓa kuura, aɗa yoɓa ndiyam, aɗa yoɓa dépense. An a waƴaaka dañde heen comcol moƴƴol, a waƴaaka yo ɓinngel safro, a waƴaaka yo debbo suɗo, a waƴaaka duuɓi ɗiɗi fof yo yaa Afrik, salmina yummum e yumma, anne holko woƴma? Selde koyɗe, holko woƴma? Yaade ko woodanaani ma, holko woƴma? Uɓɓitde dolokaaji, aɗa ñaaƴa e mbeddaaji, aɗa ɓenni duuɓi 40, aɗa sikka ka cukalel jooni jibinoɗa, holko woƴama? Teleeji puuyɗi, holko woƴma? Masiŋaaji mañaaji puuyɗi, holko woƴma? Ñoodde dolokaaji ɗi ɓoornaaka, coklaaka. Anne holko woƴma? Fottude e Kumba Kamara en, Penda Sow en, maana Fatmata Sumaare en. Anne ko ɓe ngoƴma. Pina subaka aɗa yalta galle, joom suudu wima mburu. Ni ha ngadi. A yiiri kam mburu. Fa mbulasi. Fa mbulasi. Mbulasi nani e sara men, a yiiri kam mburu. Ɓikkon ene ngoya cuwata o finta wandaka. A yiiri kam mburu. Ina heedan ma. Ɗo bande debbo wawma hedde ne waali caggal ma ha weeti. A yiiri kam mburu. Ndawa. Njaha lawol ma. Keɓa ɗaɗe ƴetta bis. Jolda e Kumba Kamara. Holto paɗa? Mbiɗa jippo plein Saint-Denis o. Nda 100 francs nani. E, pasuuji men en ɗiɗi ko heddi ko yo rutte. Nawa. Ayi. Allah ni itta haqqe mum. Yo rutte. Ko heddi ko nawa. Ƴettu weccito. Ƴettu weccito. A woppi namnoɗo ma to. Baguette mburu. Aɗa sali. Allah ina yaltinto haqqe mum o. An ene yalta e maɗa, haqqe ɓinngel yalta e ma. Haqqe nene ma yalta e ma. Haqqe bamma yalta e ma. Haqqe debbo ma yalta e ma. Aɗa woppini ɗum yummum e bamum. Aɗa woppini ɗum galle mum, aɗa waɗi ɗum e kaso e suudu no uddi. Saɗa ara jiɗɗa ko galle soko. Juttuɗa kadi aɗa yenna ɗum. Ani de worni tan. Ɗo neɗɗo soni fof uddita ɗum. Ɗo neɗɗo soni fof uddita. So udditani mono waɗa. O yaha o yiili o ko boni. Te so yehi kadi a aybintum. Oɗon ganni, woɗ mon no ganni. Ɗum noon on tinnondirtu, muñondiron. Kala ko ɗon mbaɗa, ndene laaɓal, ndene muñal, ndene waktuji Allah joyi ɗi. Nden ko ñaagiɗa Allah fof ma jaɓani. Oɗon jogii ndiyam taw on taamaaki calligino ɗe. Oɗon jogii ndiyam ɓuuɓɗam so wuli. Oɗon jogii ndiyam ngulɗam so ɓuuɓi. Ngoppe taama muya. Calliginto ɗe. Calliginto ɗe. Ndene laaɓal, ndene laaɓal, ndene laaɓal, ndene muñal. Ndene laaɓal, ndene muñal. Ngoppe jamfa ko suuɗi e ko feeñi. Marchandise mo ndesnoɗa maandu heen. Jogo heen maandu, jogo heen nunɗal. O yiyaani mi, Allah kam yiima. Jooni, ma Allah wallaani. Gopol Allah no weeɓi haa maayi. Janngina debbo farayse haa waawa. Itta cooda montor totta ɗum, ina anndi waktuuji. Ina anndi aan kay liggotoɗaa ko Renault fele. Sa dawi kay ina andi ɗo e 11 heures jamma a jippota ko a yalta galle o, a suusa. A heesi a dawi, 11 heures jamma ngarta. Debbo fini aɗa hokki ɗum dépasse ma, ne haɓɓi montor, ina andi leer mum ndawɗa, ina andi leer mum jippoɗa. Bisimilla, jinnomi ko yaade oɗa magasin. Yalta ɗo joni joni, ɓama taxi. Nawa ɗum joni joni, tawaɗa TGV. TGV, 400 kilo ina wawi wadde ɗum par heure. Jomum ya ɗo joni joni Lyon. Ñalla toon wadde ko Allah yiɗa. Ñalla wadde ko nelaɗo Allah yiɗa. Gare Lyon, wona toon ha midi. Ummo toon, arta ɗo. Hade ma ƴeŋde mana tawa arti. Lootima, fewnitima. Cukalon mana ha joni ko uddano kon tan, ne uddita tan télé ne jooɗi. Ne uddano e nder galle. Ngarta, aɗa hippo, aɗa maɓɓo. Mi yeehi magasin, mi soodoyi ɗum ɗo. Ɗum ɗo ne manki. Hande mi soodi ɗum, mi waɗi. Tawa yeehi Lyon e subaka he. Tawa yeehi Lille e subaka he. Tawa yeehi Tourcoing e subaka he. Tawa yeehi Mantes-la-Jolie e subaka he. Ko namdiɗa ɗum fof? Ha kay. Kaari en cuddu mumen ko ni wayi. Kaari en dambol ɗumen ko ni wayi. Kaari en gentel mumen ko ni wayi. Kaari en gentel mum welani. Ko andinma ɗum. Ɗum yaya toon. Ndeno ɗe. Ndeno ɗe. Ndeno ɗe Allah. Ala ko Allah yiyani. Ala ko Allah tinani. Ñaagoɗen sutura noon. Ina e worɓe he, ina e rewɓe he. Ina e worɓe he, ina e rewɓe he. Ɗum noon, enen kala mbattu nder haqqillaji. Hay goto wiyata ko worɓe tan peewi, rewɓe ne ooñi, la. Hay goto wiyata ko rewɓe tan peewi, worɓe ne ooñi, la. Ina banggeji fof. Sabu Allah wi ko azzaniyatu wa zani. Debbo jinowo e gorko jinowo. Ndeke ɗiɗi fof ne jini. O wi ko assariqatu wa sariq. O wi gorko gujjo e debbo gujjo. Ndeke ɗiɗi fof ne gujja. Ɗum noon, o wi ko munafiqina wal munafiqat. Ndeke noon en gandi kamɓe fof ɓe mbaɗi nafiqeɓe. Fenoɓe, worɓe ne godi, fenoɓe rewɓe ne godi. Kala bakkat gonɗo e aduna he, fenade ɓuuri mawnude. Bakkat fof gonɗo e aduna he, fenade ɓuuri bonde. Fof fenade ɓuuri bonde. Ndeno ɗe fenade. Nden fenade ɓuuri jina bonde. Fenade ɓuuri nguyka bonde. Fenade ɓuuri yarde sangara bonde. Ndeno ɗe fenade. Ñiiɓe e goonga, goonga taƴata balɗe, ustata arsuku. Taƴata balɗe, ustata arsuku. Saɗa wawi jalde ko yooɗi, jalan gorko ma. Saɗa wawi ñantade ko yooɗi, ñantano gorko ma. Kono comcol gamgol gude jidda, kanŋeji jaltata so wona ñande tabal waɗoya, ñande sal jaggoya, ɗi kanŋe ñande hen tan jaltata. Kanŋe jalti gani, saɗa wawi nawami oto ma, sa wawi mi ɓama taxi, sa wawi mi ɓama métro, sa wawi mi ƴetta TGV. Sono wela, sono welaka. Jaa ndiwtina wattu ñalla toon. Cokolon defanaka, ma ngultinane maaro subaka, ma ngultinane pompiteer kikiɗe. Aɗa toon jooɗi, aɗa wonde worɓe jananɓe, aɗa hokkodira e mumen juuɗe dagaki, aɗa jalda e mumen dagaki, aɗa hokkodira e mumen kalisaji dagaki, aɗa waɗa gaspillé ko gorko ma liggino dagaki. Tawa ɓikkon nan ɗo ne poti safrede. Gorko yoɓi kuura, yoɓi ndiyam, yoɓi luwas, yoɓi ko yoɓatno gayni. Ina wawno wiide so wonko moftuɗa ɗon, tottami hen ha lewru ma, mi tottuma, kono tawde tan ko familial ma. So memi bone waɗa. Yo joni kalmoɗa ɗum assistance sociale. Yo joni kalmoɗa ɗum commissaire. Yo joni jaaha préfecture. Yaltine galle mum tawa welaka. Riwe suudu mum tawa welaka. Ndentuɗe ɗum. Mballodire. Jiɗodire. Jurmodire. Jaafodire. Ɗaccodire haqqeji. Ndene muñal. Ndene laaɓal. Kala ministre, jibin ɗum ko debbo. Kala président, jibin ɗum ko debbo. Kala député, jibin ɗum ko debbo. Kala annabi Allah mo Allah neli, jibin ɗum ko debbo. Kono noon, e rewɓe ɓe wona kamɓe fof ngoni gotum. Cheikh Oumar namnama Misra. Mbele hono bamano Fouta o ina wayno leydi. Koñ fof mo tournuɗan ɗon. O wiya nene mani, o wi mi ɗaccani toon, mi tawani ka. Ko muñal ngal o miiji hen. Muñe, jibi noon ko moƴƴi. Laaɓe, jibi noon ko moƴƴi. Jantino ɗe, jibi noon ko moƴƴi. Ɗofto ɗe, jibi noon ko moƴƴi. Yantinanade joom galle ma, hay hunde ala ko bonnantuma. Cukoyel jibinama Ndakaaru, neɗɗo ari Ndakaaru, dañi ɗon debbo ha dañi ɓiɗɗo sagata gorko. O jaaden Fouta, ɓe jaadi. Mana kanko ɓiɗɗo o ko juddu jeeri, nde ko ƴeewa tan ko rewɓe ɓe. So neɗɗo yettima addi ndiyam dinka, ya lawol mum. So addi ñamde dinka, ya lawol mum. Guudi ina toŋi, ina dow, jurtaki, mbaɗani haydara. An kadi hakkille makko hen tan woni. Saha goto o wi, "Baba o, baba min de mi yi kawitaji min aji no fewi." Wiyama waliyaɓe Allah ɓe fof ko Fuutankoɓe jibini ɗumen. Wiyama moƴƴuɓe fof ko Fuutankoɓe jibini ɗumen. Te min mi yi, so ɓe gaddi ndiyam ɓe ndiccotako. So ɓe gaddi ñamde ɓe ndiccotako. O wi, "E ɓinguel am, mo diccanaki gorko, mo diccano gorko goɗɗo." O wi, "Ala." O wi, "Mi yi gude ɗe ne toŋi." O wi, "E ɓinguel am, gude maɓɓe toŋɗe ɗe de mbeɓani ñongude. Ay gude yummani jiiɗa jultidde, ñorde ɗumen ne weeɓi." Ba Maay mo wona fof kawruɗen fof ñongat. Yo Allah suur en. Ɗum noon, Fuutankooɓe, no ɓe mbayi ñaadde ni, no ɓe mbayi tiiɗde fimde ni, debbo, tawa onon ndenndi ɓinngu baabaagu fasni tan ko aan. Min hay gooto yiyata joom gallam o ko min ɓiɓɓe baaba, min ndenndi yettoode. Hay gooto yiyata min, mboɗo nanire ko boni. Joom gallam o min ɓuri ɗoon. Par ce que so resani mi, miñi ko walla mawni ko, ina waawi mi ɓamtude, walla mbiɗa waawi ɓamtude e galle maɓɓe walla e leñol maɓɓe. Jaɓata. Ayi, ndefen ñiiri mbaɗen heen ñebbe, ndefen ñiiri mbaɗen heen poɗɗe. Ñiiri ɓuumndi ñaamen. Debbo ñalla wambude ɓinngel kaddol no mute reedu. Teenoya, ƴoogoya, sokka cammeeje, sokka butaali, yoknoya, raɗo, ɓira, waɗa pop. No jikku, no liggey o way sadde ni, ñaamde nde no way mettude ni, noon jikkuɗi mbayi tiiɗde, heɓde ɓe weeɓaani. Heɓde ɓe weeɓaani ko noon wayi. Ko daña e maɓɓe fof ko laaɓal. Eɓe tiiɗi, ɓe mbi kan, ƴeew, Allah sali hay leydi men, fuɗɗata toon so wonaa jaaɓe, e murtooɗe, e potte guumi, e potte gijili. Hay firwi men ko kaaɗ. Hay firwi men ko kaaɗ. Firwi men ko jaaɓe, murtooɗe, potte guumi, potte gijili, ɗum woni firwi men. Hay firwi men memata ko. Ina haaɗi wi tot, sa totti en tubaak tan wiya kono maaya. Ɗum waɗi jikkuuji men ko tiiɗɗi, jikkuuji men ko ñaaɗɗi. En njaɓata fijirde, en njaɓata caakaan, en njaɓata ko moƴƴaani, en njaɓata kala ko wonaano goonga, no ndewano. No ndewano. Ndeen e nder Ndakaaru, kala ɗo njiiɗa debbo ina waɗi kooto ne diiɓe e ŋeñumaaji, walla na tuppi, so wonaa Haalpulaar tan ko Sarhulli. Ndeen e Ndakaaru, kala ɗo njiiɗa debbo ina waɗi diiɓe e ŋeñumaaji, ina tuppi, so wonaa debbo Haalpulaar tan ko Sarhulli. Noon wonno. Ko njeeɓeegu, kala dañɗo wutte mum moftat, dimanche, samedi kikiiɗe walla dimanche, won fof ñaantoto. Ɗo nani debbo ari fof, kañum en kawroya toon, calmina joomum, won fof adda teddungal mum. No yimɓe wuro men, no koreeji wuro men, nanngam, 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 nanngam. Nde heewno, lati. Kala ko heewi, natta waɗeede barke, so wonaa hakkille. Ko heewi fof, marché mum weeɓat. Won tan wanteede so wonaa hakkille. Hakkille ne heewa, ina ɓeydoo seerde. Hakkille kala ne heewi, coggu mum ɓeydoo saɗde. Nelaaɗo Allah sallallahu taala wa sallam, omo jagge junngo Abubakar Siddiq, radiyallahu taala anhu. Nelaaɗo Allah wi Abubakar Siddiq, ndaar puccu ngaaju ndaɗoowo pucci aduna ɗi fof haa laaɓa. Ndaar galle jaajɗo baawɗo honnude aduna o fof haa laaɓa. Ndaar lampa leerɗo jalbuɗo baawɗo leerande aduna o fof haa laaɓa. Abubakar wi, "Ya Rasulallah, hoto ɗum dañetee?" O wi, "Dañetee ko ni. Puccu ngaaju daɗoowo pucci aduna ɗi fof haa laaɓa." O wi, "Aan?" O wi, "Haqqille." Galle jaajɗo baawɗo honnude aduna o fof haa laaɓa. O wi, "Eey." O wi, "Muñal." Lampa leerɗo baawɗo jalbande aduna o fof haa laaɓa. O wi, "Ganndal." A yii professeur winndere nde. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wa sallam. Daroo waala juulde ina heyɗi, tampata, fina dawa wolde wona koye koyɗe ina hoori yoomata. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam jamma fof darɗe 2000. Ene woni annabi. Aan mbiyeɗaa ka khalifa lomtiiɗo Nelaaɗo Allah. Garɗo fof ceerno ɗaani. Ɗum wona konori. Garɗo fof ceerno ɗaani. Wuro. Lomtiiɗo Nelaaɗo Allah ko ni waɗata. Nelaaɗo Allah sallallahu taala sallam ene yaara e duuɓi 6. Fini subaka wi bammum, mawnam en fof ndawi, min mata ala ko nafani, o ko nafata. Duuɓi 6 jaata faye 7. Minen cukalel amen ma heɓa duuɓi 18, ɓama tuuba wiye naati ngona ko. Aan mawni en fof ne liggo ko mbawɗa liggaade. O wi won ko mbawmi liggaade kay. Mawnam en fof liggo tan mbiɗa woni gorko mbiɗa jooɗi. O ko mbawɗa? O wi mi hollu ma ko mbawmi. Mawni kon fof so pini ndawi liggoyaade, o naata e wuro Makka. Jogiiɗo ñalel keccel, jogiiɗo ɓotel keccel fof ɓe totta mo. O ɓama sawru makko o dado, o ƴooga paalel makko ndiyam o naata e wuro Makka, e wona e aynude haa takkusaan duule. Kanji fof o naatna ɗi, gooto fof sogga haa cuuɗi joomum en, bandi ko debbo yaha woɓɓoyaade. Fuutankooɓe mbiyata, ɗum fuɗɗi serme e sarde. Yaha kala mo ñalel mum yaano walla ɓotel mum wooda ko waɗi renda. So mawni ko en ngari, wooda ko ngaddi daña ko defana. Gila nden Nelaaɗo ɓami liggaade. Aan ka khalifa Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, a alaa paltu, a alaa place. Aan holto nguurɗa? Teppere ma tan e ɗemngal ma. Aan kay so coolo no woodi ko aan woni coolo. Ko ɓe mbiyetee coolooji. Ngaɗɗa nguurndam ma fof ko teppel ma e ɗemngel ma. A jannginta Quraana, a jannginta sariya, a tarbinta yimɓe haa njetto Allah. Neɗɗo yetto Allah mbiya ɗum a waawi, yah, hoot, oto wonɗo aɗa wona maccuɗam. Sa janngini Quraana haa waawi, yah. Sa janngini sariya haa waawi, yah. A watta école, a watta dispensaire, a mahata école, a mahata jama, a mahata juma. Aan kay koye ɗemngal ma tan nguurɗa, te aɗa jogii debbo, a jogii ɓiɗɗo, a jogii oto, a jogii compte banque. Te a liggaaki, a dawaani, a joftaani, yimɓe fof ndawat, ngarta tawtu ma ɗo, awooɓe fini fayi maayo. Menuisier fayi atelier, mécanicien fayi atelier, ouvrier ji nana usine, waañooɓe fayi ladde, dennge mumen e jambe mumen, kañum en fof ndawi, a nana ene jooɗi ginal hoore windu, Tellini yo kode. Alaa fof ɗo ndawɗaa, alaa fof pirta. Ɓe ndawa ɓe ngayna mon fof sermito e ko wanno ko. Woppa ɓiyum watta ɗum, ɗum tottuma. Te aɗa jogii debbo, aɗa jogii ɓinngel, hay huunde a sababinta, hay huunde a liggotaako. Nguɗa koye teppere ma e ɗemngal ma. An kay so coolon ngoodi kay ko o woni coolo. Ko ɓe poti wiyede coolooji. Ɓe ngon coolooji. Coolooji ko ɓe njaɓata liggaade. Ɓe tardini leñol Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe tardini ɓinngu moƴƴaagu. Ɓe tardini diine l'islam. Diine l'islam ko diine golle, ko diine liggey, ko diine ƴoyre, ko diine jaŋde, ko diine yaarude yeeso. Mais gooto liggo pour 10, gooto liggo wuurna 10. Pourquoi? Haa hol ndeen? Gooto liggo pour 20. Haa hol ndeen? Aɗa dawa, aɗa liggo, aɗa jogii debbo gooto, aɗa jogii rewɓe ɗiɗo, aɗa waƴa yo dañ huunde, aɗa dugde e affaire familial, aɗa dugde e habaaru mana ne jobdi ɗum to, ɗum fayi to fati, aɗa waƴa ɗum, yo ɓikkon koltu, yo debbo holtu, yo dañ kaŋŋe kaalis, yo wani, yo watu, aɗa waƴa ɗum, adda jofta. One kadi ummo to birdi birdi kadi rimdo e dow ma. Ñaamata so wona tew, ñaamata so wona ɓoccooɗe, yarata so wona ferwi. Aɗa fawi. Pourquoi? Yo neɗɗo liggo. Neɗɗo yo won ko liggi, yo won ko sabobini. Ɓe njaɓaani liggaade ɓe ko ɓe tardini en. Nawliigu. Allah wi, "Walan tastati'u an ta'dilu bayna nisa walaw harastum." Onon nawlirɓe, on mbaawa waɗde feere muk haa nuunɗon hakkunde rewɓe nawliraaɓe, hay so on mbeerɗi heen on mbaawa, c'est pas possible. Alaa sago waɗat ɓernde woñi. Ko lakin wala tamilu kullal mayli wa tadruha kal muallaqa. Kono woto ooño haa ooñogol ngol ɓurta, ngoppa o ga e leddi o mo resaka. Alaa, wonaa noon watte. Kono noon a waawi fonndude. Nelaaɗo Allah wi, "Ya joomam, juulde e koorka, e sadaka e asakal e hajju, nanngiram. Kono ehe ma joomam, hakkunde rewɓe am ɓeyde yaacu ɗumen, mi waɗa heen maslaha." Haa kosam ɓileɗam ina yare, kosam kaaɗam yar, ne yare. Mbaadiiji fof boisson, ɗi mbaɗa koye carton ŋaaji kayitaaji, ɗi mbaɗa koye butelaaji weeruuji, ɗi mbaɗa koye butelaaji goɗɗi plastique. Ne yare. Ndiyam maayo ne yare, ndiyam caangol ne yare. Ne yare, ndiyam robinet ne yare. Ɗe fof aɗa darnana yara. A ne woppu sangara, sara noon ngel butel gootel, mbiya tan aadi tan ngel ɗo ma mbadda heen. A yiyani ko Allah darnan ma kon foti hewde. Ndiyam robinet nan ɗon, ndiyam caangol nan ɗon, ndiyam ɓunndu nan ɗon, ndiyam woyndu nan ɗon, ndiyam toɓo nan ɗon. A darnanaama limonade, a darnanaaka jus de fruit fof haa laaɓi. A darnanaama ɗum fof yar. Kosam ɓileɗam nani, kosam kaaɗam nani. Taara noon butel sangara ngel gootel, mbiya mi aadi mi tarata ko. Anne ko heɓma heen fof, anne mi hoore ma. Aa kay. Res debbo goo, res debbo ɗiɗi, res debbo tati, res debbo nayi, haa quatre, aɗa jogii heen droit. Alaa ko mbaawanɗaa ɗum ni. A heew man man tan. Nayo nani daganiiɓe ma, ya res. So tawi aɗa jogii korɗo goonga e goonga kalfaaɗo e laawol sariya Allah, taaraade nde alaa limite. Mbiya wondiri manngu Allah tan ma ƴettoya debbo janan, so wonaa ɗum weltaako. Te ko ɗaccuɗaa gaa ko toon tan tawtoyta, ɗum tan tawata toon. Aɗa funte tan dow meere, aɗa gayni ƴiiƴam ma, aɗa waɗa hoore ma e dow meere. Ko woni gaa ko ɗum tan woni toon, c'est pas vrai. Ko oɗo waawi waɗde fof, oɗon waawi waɗde. A toppitaaki mo tan. Wonaa goonga. Tawoyta to ko ɗum tan woni ɗo. C'est la même chose, ko gootum. Nelaaɗo Allah sallallahu taala sallam, professeur winndere nde, o wondaaka hay huunde ko ɗum so wonaa goonga Allah. O so a jooɗiima e sara yimɓe haa ɓooyi, aɗa ƴeewa ɗumen ina ƴeewa ma. Rewɓe ina heen, yooɗɓe ina heen, a ƴeewi heen debbo, hakkille ma yani mum, ɓernde ma yani, woodi ko miijiɗaa. Kaake ma ummiima, yaa nanngoy debbo ma pawa nder suudu. Hay gombal Nelaaɗo faɗaani. Nanngu debbo ma tan pawa nder suudu. Sa yalti tan ko ɗum, c'est la même chose. Kono ɓaaƴirde ga gite en, helirde ga peɗelon en, hokkoya dépense-uji ɗi pawaaki ma en. Goppa ɓinngel ma jooni jooni, soɗɗo bagge mburu, wona waali caggal ma, ene waali ɓoosde, wifde, ŋaañji, nguleeki ne wayno leydi. Sa dañi mo, sa dañani mo haaju, ndeke wonɗo ɓernde ma woni, goppa. Soɗɗo baggetel mburu kaytaani min, soodani ma, mais made man jogi mburu, mburu hay si nani. Pattere ɓiɓɓe ma kacci yo enen pote maɓɓe. Ndawa jooni jooni jolɗa ɗo e neɗɗo e car. Aɗa fayi plein sendi. Njoɓa passe ma e passe mum, totta ɗum 100 francs. Mbiya wecci ɗo, sa heɓi waɗa poche ma, a nani kuɗaɗo. Ma soodani mburu o noon. Allah ne yaltina haqqe mum. Ndeno ɗon, Allah mo wela fewnata. Kala ko dañƴa e jina, ma was ɗum e jina. Imma ñaw, imma huteede, imma soofde lamɗam, imma ñonngaade yeeso, imma wasde kaalis maaɗa, imma dañde bakkaat, imma foojde, imma baasal, imma bankende. Ɗum tan woni toon. Ko Ko daganino ma nana galle. Ɗum ko jam. Ustaas amen gooto, o wi, Mahamoudou Dia, mbimi naam, o natti jooni, o wiyeteno manene ko Cheikh Ka, jeyanoo ko Siwol. El hurmo yaafo. O wi, Ceerno Mamoudou, ande yen jannge Qur'aana. Jinaana harmi. Mbimi, ha, ƴeew Qur'aana. O wi, ɗum fof yonani. Mbimi, jooni noon, o wi ko Allah haali. O wi yoni. Njaha e debbo janano. Aan tan e debbo janano e nder suudu janande e galle janano. Suudu ndu no uddi, no soki. Ina waɗi fallanteere, kono aɗa yanna feɗeendu ma heyata heen, saka mana aan hoore ma waawa heen yaltude. Damal ngal ko gootal. Gorko mum ara daro e damal he, te aɗa yanna waawa ma, ko ñande heen ngadda jinaana harmi. Ñande heen kay wona Allah haali. Aɗa ma yaltu ɗon. Ñande heen kay ma anndu wona Allah haali ɗum kam. Ha? Ah. Gorko boosoyaajo. Yehi galle janano, haalde e debbo janano. Aɗa anndi joom gallam. O wi o maana o jippiima kaaro, o yehi Marseille. Marseille ɗo e balɗe tati ko toon woni. Mo jogii toon kew, yehi Marseille. Onon gorko boosoyaajo ummiima toon tan ari hankadi. Yi suudu janandu, galle janano, debbo janano. Haaldaama. Ne deppisoo kaalis mum, ne woppitoo ɓesngu mum. Ne waɗa gaa ko wela. Ene sikka ko ɗo woni ko wela, ɗo woni jam. Mo wondi e debbo o, kamɓe tan ɗiɗo, haa ɓooyi dille mbaɗi. Debbo o wi bone waɗi, o bone woni. O wi dillo o damal galle o de joom gallam. O wi ɗum nga wona bone gooto, bone 10. Suudu ko ko soki, kamɓe tan ngondi toon. Waɗi ko dow kele. Debbo ne jogii kele, gorko ne jogii kele. Kele ne poos. O aani hol fof no watta. Suudu waɗi ko tibo mum, jaalal no dariiɗo hakkunde ɗo, jaggi. Ko ɓooriɗo ko ɓanndu meeru. Alaa ɗo suuɗotooɗo, alaa ɗo wonata. O ŋabbi e jaalal. O heɓoyi haa dow leŋe ma, jaalal haaɗi. O nanti ɗon haa tiitano weeli. O deeƴi hankadi. Kamaraajo o mana huccite yimɓe. Jooni noon, gorko udditi naati. Mana soki. Ɓoorima. Huɓɓi jayngol haa feewi, itiima haa ɓanndu wuli. Debbo nana leli dow leeso, wayno ko tawori joom suudu mum. Fokkiti ina soki damal, ari yetti mana heɓi dow leeso majji, tan a yii mana kaake ne mbela. Dow! O wii jam, gorko o wii o jam gayi. O wi holi o, o wi min nelaaɗo Allah. O wi nelaaɗo Allah, o wi aha. O wi ko Allah wi, o wi Allah wi so on woppaani hono ɗe geɗe jooni mi nawte laakara, o wi haali gonga, tello. Ah, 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 ah. No kabaruuji mawɓe bosiyaaɓe. Sikkuɗa waalani gonga. O telli o wimo ya, gonga ma nafiima, ma taw kam ɗo kam, sa dimo ma ar min ɗo. E ko heewi, mbaɗa mbiya ɗum Allah wurti men, wona gonga, Allah wurtani ma heen, seyɗan tan wurtuma heen, e aɗa jogii kalis. Sa sellani, goobi Allah natat welde ma. Sa banki, ɗo naatɗa fof ufneda, a daña wobde Allah. Mari yimɓe ne ngala haajuuji. A dañata. A dañata. Sa yi koyngal ma weeli tan, aɗa jogii ɗiɗi. Aɗa selli, aɗa jogii kalis. Aɗa maaya heege, alaa ko ñaamɗa, alaa ko njarɗa, sa hooti galle, aɗa hersa ƴeewde debbo ma e ɓikkon ma, alaa dépense. Aɗa waɗi e wopoyde. On dañta. Mari ɓen ne njiɗa hay hunde. Ina wona. Eyyo. Ɗum noon woto wi noon ko Allah wurtuma heen, alaa ko seyɗaane wurtuma heen, ko Iblis, ɗum ko liggey Iblis. Yo Allah dandu en Iblis. Yo Allah dandu en Iblis. Tawde eɗen nguuri seertude e makko weeɓaani. Mbattondiren haqqillaaji e koye men. Njurmondiren, njaafondiren, mballondiren, mbelondiren. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wa sallam, joom siyaas mawɗo o wonno. Rewɓe jeenayo rimɓe o jogii taaraaji joyi. Allah wii mo yoni noon hankadi. Allah waɗi mo condamné. Rewɓe jeenayo ɓe gasi, a ɓe tawna kadi e gooto. Condamné kadi a seerata e gooto maɓɓe. Enen noon aɗa waawi seerde ngadda goɗɗo. Kono kanko alaa condamné. Seerata. Hol sababu Nelaaɗo joginoo rewɓe heewɓe? Enen mbiyeɗen heen kaaɗe nayo. O yiɗi rewɓe ne? La. Deux choses. Premièrement, o wonnoo ko jannginoowo winndere nde. Wonaa ñande fof o jooɗodoo e rewɓe. Il faut ko o heɓa rewɓe, o janngina ɗumen hadis haa mbaawa janngina rewɓe banndu men. Donc, il le faut, faut ko daña rewɓe jannginooɓe. Ɗum ko heen matière goɗɗo. Deuxièmement, debbo mo gorko mum walaa e jihaadi, kamɓe ngondi. Ara e makko, ina woni sagata debbo poɗɗo reseede, dañaani taw ɓamtuɗo ɗum gorko mum.